puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mon jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feñjay ɓataake bindaɗo njeslaare nogase nay duujal hitande ujunnaje nogase tati ɓataake men fayti koye gurdam galleji men no kewɗen wadde kala alarba so nayade gurdam dewle men nde tawno wonko nafata moni kala eni dañde kaldiɗo heddoto noon ko holmo kaldata e hol kaldowo e maɗa hade min yettade yewtere men jayde mon weltare tv e yewtere mon buuɗal yurmede ne rokka mon kumpital mon kala subaka nde tawno mbiɗen humpitade ɓuuri humpede kumpital men haade men yettade yewtere men buuɗal yurmede gartaten koye ñalawma hanki o nogase tati lewru me hitande ujunaje nogase tati haqqillaji kala kettuno ko toon to suudu ñawore ndu Dakar ɗum ko ñawore hakkude Ousmane Sonko kame Adji Saar ɗo ganduɗa ko ñalawma kurɗo no feewi nden ñawore daaƴa ko pecce jamma hanki taw hewɓe kay ɗanima kono noon nden ñawore Ousmane Sonko tawite toon to Ziguinchor wuuro muɗuma to ardi commune makko o arani Dakar ko wona ɗum ko noon hujjiyanko makko woni avocat ji makko kame yaadiɓe Adji Saar avocat ji mumen kame ndey Khady Ndiaye avocat ji mum kala tawama toon to Sal ɗum ko caggal nde geddi ndeɗon ñawore wonde avocat ji Ousmane Sonko kamene wonde kadi ndey Khady Ndiaye nden ɓe jalti caggal muɗum noon moni kala haali heɗama Adji Saar haali heɗama ndey Khady Ndiaye haali heɗama capitaine Touré haali heɗama moɓe mbiyata Aissata Ba onne kadi ko ɓosannoɗo kañum e Adji Saar gonduno haali heɗama ɗin haalullaji kala nde ndenniɗa ha gasi ko nden noon avocat Adji Saar woni maître Aladji Diouf soti konngudi mum holliti oɗo saaha kanko kay ɗaɓɓande makko wonande tribunal o ko milliard ko préje franc CFA e 1,5 million ɗum woni ko fawi Ousmane Sonko nde yoɓata ɗum oɗo henna suka debbo mo bonni gurdam mum biyeteɗo Adji Saar o haalani ɗon tan kanko Aladji Diouf o suuti konngoli makko hawwi Ousmane Sonko ko ceɓɓitiɗo yogay gueɗe juge o holliti sa jokki tan mi tetta micro o procureur de Dakar kañumne yaltini konngodi mum fandare muɗum ko Ousmane Sonko yo taƴani duuɓi 10 e kaso ngam bonnudemo gurdam oɗo henna suka debbo e addude fitinaji e leydi ndi e noddude seppoji e gueɗe goɗɗe kala ndey Khady Ndiaye so tawi ko on jeyɗo oɗon salon kañumne yo taƴani duuɓi 5 e kaso ngam wonande wonde ɗum complice ko fati banggue viol e nder salon muɗum massage ñawore nde noon ko ɗon daaƴa ha goo lewru juin fandu ndu so jomiraɗo hoddiri ko nden gueɗe ɗe kala gasata ha laaɓa
so en mbaɗi tabal mangal ma en jaa ha ton to maayo fallimma oɗo saaha woni koye caɗele mawɗe no feewi. maayo fallimma woni koye maayde. maayo fallimma ko maayo heɓtinago, ko maayo golwole, ko maayo fina tawa, ko maayo teskago, teni kadi ko maayo helɗunogo. ko heen yimɓe jaranno, ko heen daabeji jaranno, ko heen yimɓe gawanno, ko heen kadi wuppeteno, ko heen kadi gueɗe kala mbaɗiteno. kala bawnoɗo ndiyam wawi lumbade koye maayo fallimma. kala mo jiiɗa ne farnoro fallimma ko maayo mango heɓtinago andago, kono kadi ko maayo ganni saatigo e gurdam mum ha rokki gurdam ɓiɓɓe takkiɓe hande e fallimma kala. hande onon ɓundunkoɓe kala ene goya maayo fallimma. holko jeeyi sababu bongol maayo fallimma ko teskede ɓe yiltoɓe kanŋe addoɓe produit ji chimique ene kuɓɓa hen ne bonna maayo ngo hande wonti ɓakkere ɓolde. hay so tawi woni a jaggi jungo ma a ñeɗiri ɗum ndiyam ɗam a yiyata ko ɓakkere ɓolde jiyata. kala ko yari hen maayat paaɓi liɗɗi, kala ko wonno hen maayi ha laaɓi. hay goto suusa jolde hen ni lootade ni yarde, wona jawdi wona daabeje. kulhuli goɗɗi teskaɗi e maayel fallimma hande o hay ndema itteteka to banggue ndiyam roosire ene hulani wotoro koyde ñaw. ɓe dogui e kala bangueji laamuji leydi Sénégal Mali kala mum ala ko gasi haydara. oɗo saaha noon teskede wonɓe caggal ɓe yiltoɓe kanŋe ɓe dokkaɓe haalisaji ɓe mirni guite. hande o noon maayo fallimma finoɓe to nokku biyeteɗo Aalinguela waɗɗani Keñeba, ɓenne kadi hande piiɓi jaggude kala e juuɗe mumen. kala moɓe nangui koɓe fiyoɓe, teni kadi koɓe dariɓe, aɓe pondi hen ƴiƴe mabɓe kala ha maayo fallimma yiito hoore muɗum. aɓe eeri noon laamu leydi Sénégal nde ɓeydata darde mum timmude, walla ni nde waɗata darde timmude faade maayo fallimma. ko kamɓe guuri toon, wona laamu ngu wuuri toon, kono hande ɓe guuri ko caɗele mawɗe no feewi. to leydi Mauritanie jillo gardiɗo cetal mission taw ko MINUSMA mo loni woni Alkasum Wan to banggue région mo Sahela jooɗiɗo to leydi Mali waɗi jillu mum hanki to Nouakchott laamorgo leydi Mauritanie. o dañi joɗodade e jagorɗo kono mo leydi Mauritanie, o dañi joɗodade jagorɗo affaire étrangére mo leydi Mauritanie, o wattidi joɗodade koye hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Cheikh Al Qazwani. ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi wa arti e hollirde kulhuli e caɗele guuraɗe e nder Sahel ha tenti noon Burkina Faso ha fama nder leydi Mali jangoji e wargoji ko waɗata e kala saaha. hol peeje ɗe Mauritanie jogui beele ngolɗo hen lappol ne wawa dañde jaam e nder Sahel e hoore muɗum. gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie woni Mohamed Wul Abdulaziz hanki kadi darima e yeeso bar, kono hanki o holliti kanko de heptinaka gueɗe makko, o rokkaka fodde makko ɗon ɗo ndimagu makko yaɓɓa. o wonno ko hoorejo leydi Mauritanie duuɓi sappo, o rokki hoore makko Mauritanie, o wanni kala Mauritanie. o wonino officier général armée gendi leydi ndi, o rokki hoore makko ƴiƴam kala gendi leydi ndi. gani kadi ko citoyen ɓiɗɗo leydi ndi, kono kadi fodde makko yaɓɓama, ko haali ko kala koko yaɓɓa woni konngudi makko ñalawma hanki o. to leydi Mali ene tijja toon hoorejo leydi Comore woni gardiɗo hande o Union africaine. ɗum ko caggal nde hoorejo leydi Sénégal Macky Sall joƴƴini on araray nde manda mum joofi, kanko ƴettiti kanko on Azali Assoumani ene tijja toon e darorɗe lewru fandu ngam yurnitade juɓɓudi golle référendum sumgoji tijjaji 17 lewru juin beele gueɗɗe kala ndewa lawol maw yiɓɓin toon kaldigal jaam hakkude Union africaine kamɓe ɗeɗo hen leyɗele tati taw kadi ɗowata ɗum ko laamu militaire woni leydi Mali, Guinée Conakry, Burkina Faso. to leydi Guinée Conakry ha hande de ko jamdi tindi woni toon hakkude jayndiyankoɓe kame gouvernement mo colonel Assimi hakkude gouvernement mo colonel Mamadi Doumbouya. ɗum ko caggal nde gouvernement colonel Mamadou Doumbouya jagorɗo communication gendi leydi ndi Ousmane Gawla Diallo nde holliti yogay jayndeli ma uddu ɗum noon addi haala mawko no feewi. ñalawma hanki o hay jaynde wotere leydi Guinée yaltinani kabaruji laamu kala koko ifña.
teni ɗen gandi so tawi kabruji jaltani hay goto andata ko laamu golli walla gollaki. ɗum noon debbo biyeteɗo Asma'u Bari jaydiyanke taw kadi ko liggotoɗo e cetal CNT suudu hakkuderu holliti ɗe golle de jooɗani laamu wawa uddude jaydeli. ɗum noon yo jagorɗo yatir caggal. to leydi Benin Patrice Talon hoorejo leydi ndi riiwi gonnoɗo jagorɗo muɗum affaire étrangère woni on biyeteɗo Orient Agbonis on noon woni guittaɗo e golle muɗuma. ɗum noon ko nde o ardi wonande ngal ɗon cetal gila tan hitande ujunaji ɗe 16 woni 2016 gila nden o wonno jagorɗo affaire étrangère oɗo saaha o ittama e golle makko. Afrique du Sud hoorejo leydi mum Nelly Benjamin Choc on noon nela koto Moscou ha to kef kala ngam heɓanade wonande diɗɗal Afrique naaɓe jogorɓe dogde koyɗe jaam hakkude Moscou kame kef nde on yahata wawde heɓade ɗen leyɗele 5 toɗɗaɗe ɗe noon wonande Afrique du Sud leydi Égypte Congo Brazzaville Ouganda Zambie Sénégal ko ɓeɗo hen jogori yahoyde toon kono haɗo ala taw ko anda holon ñalawma. to leydi Cameroun keni tolno 50 debbo woni biftaɓe toon biftiɓe ko worɓe jogitiɓe armeji. ɗum ko ñande samedi nde ɓe jaltunoɓe ceppi gam erade laamu leydi mabɓe yo jogo gurdam mabɓe e ndenka mabɓe ɓe tampi no ɓe gurdiri e ɓeɗo henna worɓe jogitiɓe armeji seɓɓitiɓe. ɗum noon waɗi ko wuro witego kajum keko ene tawi nder département mo Mezzema. jil noon ɓe bifta haɗo hen ɓe jiiya kono hewɓe kolliti haade mabɓe nawede ɓe piyama ɓe lepta lepte bonɗe no feewi. to leydi Russie hoorejo jagorɗo leydi mum ne tawe hande o toon to leydi Chine. ɗum ko jokkodiral hakkude leydi Chine kame Moscou ha ɓuura yarude yeeso. musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa feddeɓlo sukaɓe Afrique kala alarba eɗen keewi nayade e gurdam galleji meɗen. nde tawno galleji ɗi kanji goni kala galleji ɗi kanji goni kala so ɗi peewi tan en peewat so ɗi peewani kalɗo mbawɗen yaade en peewata en ñaguima yafude dande en wahli seeɗa. jaam so woni e nder galleji ɗi pelle bonɗe e nder galleji ɗi so iwi tan fewat nde tawno galleji ɗi waɗi ko pelle woni ko kaleŋaji goni toon kaare kaari gondi ɓe mbawi yaadude mbawi yewtidde ɓe mbawi yaadude mbawi yewtidde ɓe mbawi yaadude ɓe mbawi yewtidde hay so ɓe joddima jogui tan ko wawodirɓe ɓe ɓen jadata ɓen joddoto ɓen jewtidde so ɓooyi sikki sakka naata sabu ɓe mbawodira e nder galleji ɗi hanani wonde wona ala ko rendinmon e galle he so wona barme o ala ko rendinmon e galle he so wona gorko o ala ko rendinmon e galle he so wona worɓe ɓe ɓe mbaɗi mon ɗo on ngala ɗon boutique aji on ngala ɗon entreprise aji on ngala ɗon usine aji
on ngala ɗon gollorɗe jogi ɗon tan ko barme o e sukaɓe mon jam ronke dañede ɗo jam ronke dañede ɗo kareli ndewa ɗo tikke ndewa ɗo purƴinali ndewa ɗo ufno rewa ɗo ha gaña hen neɗɗo ha so neɗɗo ñantima donc ha wi ɗum yooɗi taw ko debbo hono ma oɗon nayi galle oɗon ndendi londe ndendi barme o ndendi robiño ndendi taroɗe ɗe ndendi ñawo ndendi cellal ngal ndendi ɓiɓɓe ɓe ndendi gorko ko ndendi worɓe ɓe ndendi gorko ndendi worɓe ɓe ndendi dingiral galle ngal fabiyon ma nana fabiyon o nani baldi o e nani baldi o nani ndendi demal gotal ɗo yaltirte ɓen donc famodirde ala koɓe ndendi haydara so wona ɗe gueɗe ten ɗeɗo gueɗe ko gueɗe dendaɗe o kono wuuro fof rendi ɗe gueɗe ni wona politique sako wiye pourquoi ɓe kaɓa wona postone hen wona dañal aduna jawdine hen wona yeydene hen wona darjudene hen wona haydarane hen ko ndenten ɗo tan moƴƴinen gonka men kaaɗo moƴƴinen kotki men ki moƴƴinen gonka men moƴƴinen ɓesgu men mbasen lebtude koye men mbasen lebtude ɓerɗe men tan donken haqqillaji men ɗin donka yiide ɗum haqqillaji men ɗin donka yiide ɗum haqqillaji ɗi jiiya tan ko kutoya e gañgu e furƴino e ŋoobde e ɓiinje e ufnodirde e waɗirde hunde hami yaɓɓa hande kaari o walla mboɗo hollamo hande min ko ni tawa ala hay ko ñamɗa ala hande hay sabunde aɗa fini hay sabunde ala haqqille ko hunde mawde ceer ɗum waɗi e nder qur'anil karim allah ne haalda e haqqille allah ne haalda e haqqille no feewi allah ne haalda e joomen haqqillaji nde tawno ko allah tagi ko kala ɓuuri fayide neɗɗo tan ko haqqille wona mbaadi ndi wona hinere nde wona ñiiƴe ɗe wona wawde ñantade nde wona ɓuttide nde wona jogade yeroba nde wona nan babaɓe jaafo wona ndeke noon firti ko neɗɗo o ko haqqille allah suuɓi ko allah suuɓi ko noon an suuɓa ɗum sa suuɓima ɗum tan a wurdete sa wurdama tan a dañat aafiya ɗum waɗi galle ma so tawi tan jamni hen a yiɗata wuɗude galle o ko foti no ceebdi misaral so tawi jaam ala e galle ma sa ɗannima yewnta galle ma ni woni yimɓe ne goodi soɓe ɗanni ɓe jewnta galle mabɓe ni ɓe jewnata saabu bone ɓolo woni toon ene woodi won yimɓe kadi so giiwe galle hen jeehi banggueji goɗɗi jiɗata artude galle hen ni saabu galle o ko kareli tan dukoli tan moni kala no ɓawlini yeeso jiiɗa fof ne ɓawlini yeeso kala mone haala ɗo hen cikkata elle ko waɗa ko boni wullata ko dani downe haala foɓɓa kelle wona jugde taw ko bolle poyɗe walla ɓiye umoro toon ne waya aɗa mo fiima aɗa duga tan mo fiima mo moccuma elle tan ko baraɗo accuma o yettoma kono aɗa luuka ga mo fiima mo wanma ni ɓiɗɗo ene ara ne waya koye nder galle he goto gonɗon oɗon e nder galle he ɓiɗɗo nan to ne fijja e sukaɓe walla fayi to ene wulla ne arayma ne waya aɗa luuka ga mo fiima mo wanma ni henna aɗa ndi so goɗɗo min fiimo tan a dadoto a haftoto ko piruɗamo tan cokkodiron wona ɗum noon firti ko haqqillaji ɗi ne manki ɓerɗe ne manki haqqillaji ne manki ɓerɗe ɗe e haqqillaji ɗi ne manki ɓayde mouvement goɗɗo ala so wona ɗo alay saago joomum ƴeewa holno udditiri haqqille mum e ɓernde mum ha daña développement woni ɓamtare taw wona ɗum anda ɗum ɗo wona ɓamtare ɗo ko caɗele mawɗe musidɓe tedduɓe teskiniɗe e nder rendo men no feewi ko ɗo boneji kewɗi kewi subtorade e nder galle he an gorko on jaaha puɗɗoɗa fertude guite tawa ɗum ne ɗo taw hankkadi ni yeehi ha fuɗi ha jagoliɗi awa ittude yeehi ha wonti leeɓi sa fembi tan ko artata iwata hankkadi haɓe mahodiri ɗum ɗon ɗum ko bandiraɓe rewɓe ɓe yoɓe tinno ɓe guitta ɗum ono guure galleji ɗi son guurani no weldiri on tan guurton kono mettiri on onon wonɓe galleji ɓe kono tan belnata galleji ɗi
wona goɗɗo iwata caggal galle ara welnana mon galle mon, wona neɗɗo artata welnara mon galle mon, ko onon wonɓe ɗon ɓe belnata galle mon. Belniton galle mon ko gandon ko onon goni ɗo, so weeli ko onon, so metti ko onon. Weltade ɓuuri mettinde, weltade ɓuuri. Sabu sa mettini yeeso ma ɓawlat, guite ma gojjat, an fo a haaɓat, a sumat, a ɓawlat, a nefnoto. Wadde yoot ɓayde jiɗɗa ko wiyete ka joɗɗo ɗon ganduɗa kada welto. Holko mbaɗeɗa ha sakade mettina, holko dañƴa ha sakade ñirɓino, holko dañƴa ha saka yeeso ma ne ɓawla, holko dañƴa ha sakade tikka. te aɗa yekko ñande kala ko yahata e aduna he ko ɓeene piyeto, ɓeene pette ga, ɓe ñamata, ɓe jara. Alhamdulillah, an aɗa ñama, aɗa yara, aɗa deeƴi, a tampani, a rokkaka wowre ungal, a rokkaka beñoir. Woni nokkuje woni nokkuji noon ne heddi, wowre ungal ne heddi ha joni, no sumtirtuno hankini ha hande ko noon, no wano hankini woni nokkuje hande ko noon. ɓenne rewɓe ko jamreɓe ɓe jarama. ɗum noon tinnoɗen no moƴƴi, Allah walla en. Yontere yawtunde woni alarba jewtuɗo, en kaalin ɗo hen caɗele téléphone en kaalino ɗo caɗele téléphone. Téléphone hande ko bonni ko ne heewi. Finde majjum ko ñande 16 nduɗo hen lewru, wonɗo téléphone yaltini aduna debbo baɗɗo e dewgal duuɓi 15 o dañe dewgal he sukaɓe 3 hakkude makko e joom galle makko. ene wiiri jayde nde, on kiɗimno jayde nde foof, jayde nde Sénégal fof jaltini ɗum to diwan Gudiri to. Bange kiram téléphone a waɗi mi waɗani, a haalde mi haaldani, jomin dewdiri hen hoolare natti, jomin mbaali dugde donki fewdirde, debbo gorko yalti arti tawa ɗon debbo, ndeke debbo ko bartoyiɗo, debbo yiita kene welta e lekki. ɗon ɗo yahata ha warto ɗo firti nde koye gonga wonno, ɗo ɗo yahata ha warto ɗo firti koye gonga. ɗum noon gardinen haqqillaji men e ɗi téléphone ngaji, gardinen haqqillaji men e ɗi nannanti e hey mon worɓe rewɓe. Wallahi wal kitabi, Allah o mone seedi, min kam kalɗo mon ɗo henno, min mi meeɗa fuyde téléphone joom suudam, meeɗa, hayso soni mi meeɗa ƴettu. ɓe keeɗi kam de meeɗa ƴettu, meeɗa son ƴettumi, meeɗa joɗade saram ha puuymi, meeɗa. Sabu hoolaram nde tan joni min mbimi ko sa hoolima neɗɗo gasi, mi ala e mo sikki sakka, kono kala ñande hoolaram nde gasi en certi. Sabu mi wawa wurde mo hoolaki, momi hoolaki, momi ala hoolare, min waddata ma nafigagal ni, maslaha mi watta ɗum. ɗum ko hypocrisie yankagal ko nafigagal. Nafigagal fuɗɗi koye wadde maslaha ko wawa yah, ko gonga. ɓe mbi ko maslaha ne dagui, mi wol koɓe dewni hen, so tawi maslaha o wona maslaha nawraɗo e banggue gueɗe karmuɗe, ana mbi ko wa sulhu jaizun illa ma jara ila al haram. Maslaha ne dagui, so wona maslaha paaɗo e haram, nafigagal ne harmi. Maslaha moƴƴo ene dagui, kono maslaha karmuɗo nafigagal ne boni. Saɗa hoolo ha laaɓa, saɗa yiɗi ha timma. Sa yiɗi ha timmi hoolo ni foti, neɗɗo timmani. Huligal insan min ajal, neɗɗo tagani, Allah tagani timmuɗo, Allah tagani timmuɗo. Holko addi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko nabi sallam yamira yo wi noon. holko adduno ɗum oɗon gandi, neɗɗo o timmani. ɓayde neɗɗo timmani, an neɗɗo goɗɗo timminmo, timminirtamo ko sukkude noppi ma, timminirtamo ko uddude guite ma saɗa yiɗimo. Sa ancimo noon, walla jiɗɗa ko sertude e makko, so gorko ma so debbo ma, uddide noppi ma, uddide guite ma, nana yimɓe ne kaala. ɓe gara ɓe ñappanma fenande ha heewa, gonɗina fenande wontanma bone, caggal mum mbiya he min de kam mi sikkirano ni, min de wonani cikkiro. ɗum woni rendo men ngo, rendo men ɓuuri hewde komi sikkirano ni, wonani de min nanirno. hayno ɗo pelowoma de, hayno ɗo pelowoma, o felma ha gasa, kalnama gongo ha gasa, minen de wonani min nanirno, minen de wonani min ay ko fenande.
ko rendo penale gonga yahata ko fenande tan reɓat fenande nan tan roose ne laya nan tan roose ceer gonga nan tan dugge ne ware tan holto yimɓe payi holto yimɓe payi fenande nan roose ene laya ne waɗa ñebbe ɓutti moni fof ne ñiiro hen ne ñaama gonga nan tan dugge ne ware goto fof yiɗi nannede ko fenande yiɗa nannede gonga kala mo nananɗa gonga tikkanma kala mo kalanɗa gonga hutoma kala mo kalanɗa gonga dogma kala mo kalanɗa gonga joñma kala mo kalanɗa fenande fetto welto ɓattoma ko tagi ɓerɗe men musata hande holmo ala e men tension holmo ala e men stress eɗen fo hande ken tension ngaji ɓooli ken stress uji ɓooli kala gorko hande mo laaɗa waɗi farde hakkude hoore ndaare koye worɓe ɗe nden ɗum wayano ni kono joni kala gorko mo daaɗa ne waɗi farde hakkude hoore kala debbo mo daaɗa nde sugum no ɓoori haalade holko addi ɗum ken probléme uji ɓooli eɗen ñaama eɗen jara eɗen jalkino kono ken ko enen gadde koyen probléme uji ɗi ɓooli en kaalino téléphone ko bonnata kone heewi musidɓe tedduɓe téléphone ko sirlu neɗɗo koye ɓernde mum koye fulkuru mum woni woto puuye téléphone ngaji janani woto meme téléphone ngaji janani téléphone joom suudu ma ko téléphone mum téléphone ma ko téléphone ma sa yiiɗa bone waɗa woppu kala puuyo wonko yiɗi yiide sa yii kadi wontanma bone aɗa wawi tan jeni crise cardiaque maaya gorko ƴettoya debbo goɗɗo o ni walla kanko debbo o restoya e gorko mo haaldanno ko an tan perdata ɗum noon on debbo en duwanimama mo ko gueɗe gonɗe e rendo kono ko gueɗe ɗe poɗɗen rentide koye men garaten koye ɓataake oɗo henna oɗon gandi rendo goni heewi manipulateur en surtout e nder dewle he manipulateur uji ne keewi ndento ɗe onon worɓe rewɓe enen rewɓe e worɓe ndentoɗen manipulateur uji ne keewi neɗɗo aray ma o manipule ma ha bona taw debbo ma wona noon wayi o manipule ma ha bona taw gorko ma wona noon wayi ko naafigi o yiɗi ko bonnandema ko cikkata mo yinma mo haalanma ko haw dañema ujunere walla o dañayma sabunde walla kooloɗamo mbatta waɗandemo omo yiilo fenande omo fenanma taw ko fenande worɓe hewɓe nana takka adi ɗum ko manipulateur uji rewɓe hewɓe nana takka adi ɗum ko manipulateur uji ndento ɗe musidɓe tedduɓe ndentoɗen gardinen haqqillaji e dewle ɗe gardinen haqqillaji e ɓesguji ɗi gardinen haqqillaji e galleji ɗi ko wiya debbo ma waɗi an ɓuuri andude debbo ma e biɗoma debbo ma waɗi o so bane debbo nodduma so yumma bamma bawɗo wonde foof so giƴi noddima wima an ɓuuri andude wona ko an resi ko an waldi hen ko an yewtidi hen an andi capacité debbo ma an andi ɓernde debbo ma an andi debbo ma no yiɗi so wiyama debbo ma ko jiɗɗo kalis aɗa andi somo ñagoma ñande kala kalis ñande kala omo ñagoma omo yawa aɗa yiiromo maale haalis so wiyama andi debbo ma ñaguima kaari kalis aɗa andi aha mboɗa andi saabu omo yiɗi kalis debbo ma so jiɗɗo worɓe aɗa andi aɗa foti andude o kay jiɗi worɓe so tawi o yiɗa aɗa foti andude gorko mane ko noon so yiɗi rewɓe aɗa foti andude so yiɗa aɗa foti andude kala no gorko ma wayi aɗa foti andude goɗɗo garawo wima gorko ma o ko ni wayi aɗa andi gorko kam ko ni wayi goɗɗo garawo wima debbo ma o ko ni wayi min ɓuurma andude debbam ko ni wayi moni kala yo andu ko jogui andu ɓiye mo jibinɗa o andu mo jaadata aɗa wurde gorko a anda ɗum certe pourquoi oɗon gurda gurdita e gorko ko ha ganda ɗum gurdita e debbo ko ha ganda ɗum sa anda debbo ma andama firti ko bone ko waɗi ɗum noon moni kala yo jangge goɗɗo o gurno oɗon ko jangde jangammi janguma andammi anduma gonɗinanmi gonɗinma hoolami mi hoolama yiɗammi yinma hormami mi hormama hokkam respect mi hokkuma respect dewgal ko ni foti dewgal ko respect hokkam hurmam mi hokkuma hurumma respectam mi respectuma gonen e nandiral gasi kuccenen gollal ngal ko hollum mboɗo ɗaɓɓoya mboɗo adda aɗa ñammina sukaɓe aɗa reena aɗa jangguina min ko ñawi fof mboɗo safra mboɗo holtina mboɗo ñammina mboɗo yarna mboɗo yoɓa école mboɗo yoɓa foof
gurdam men yaha ko ɗum woni projet wona tan dow leeso wona rewɓe hannde no goori cikkara debbo hakkude debbo ko dow leeso tan jiiɗa joomum fof sen haalde rewɓe woɗɓe ko sood cuuroyuji sood ñaaƴe sood ngudon sood ɗum gorko waɗ ɗum ni gorko waɗ ɗum ni gorko ko ni nanguirta ɗum wona gonga ko projet ji moƴƴi woni worɓe cohli ko conseil aji moƴƴi sa wonde joom galle ma somo uddi woni worɓe somo uddi tan ma demal yewtere to banggue projet ji makko rokkumo conseil aji moƴƴi conseil o so marsi tan saha kala watta ɗaɓɓude ma conseil so conseil o marsi tan saha kala watta ɗaɓɓude maɗa disodiral mum kalde dokkuɗamo conseil moƴƴo saha kala watta jappude no foti hettoma gorko ne yiɗi ɗum kono so tawi conseil ma kala ko kiram walla conseil ma kala basi min ka yiɗa kam walla tan kongon ɗum ɗon walla ko fate banggue gueɗe cewɗe so ɓooyi taw joomum probléme mo jogui o kañum yiyata an ko jiyata ko luural arata hakkude moɗon ɗum waɗi hande jiiya debbo goto noko famodirde woni gueɗe woni hen haqqillaji goni tan koye lelde woni haqqillaji goni koye projet oɗo gorko aɗa andi oɗo henna kanko projet ji tan ɗo jooɗi kala woni koye desinde projet ji woni worɓe waɓe noon hay ñamde joomum wonda ko projet ji business affaire naate affaire makko he ganda affaire o ko woni mbatta rokkude men conseil ha mbatta foftinde mumen ha watta foftade ha keftamo ɗeɗo gueɗe kala gueɗe jarɗe accude hakkille garaten koye manipulateur debbo ne wona manipulateur gorko ne wona manipulateur ha gurdam bona oɗo henna gorko kanko windi en oɗo henna ɓataake omo resi joom suudu makko omo yiɗi joom suudu makko omo andi kadi joom suudu makko yiɗimɓe ɓoyti seeɗa saabu ɓiɓe afo hande ne yaara e duuɓi 26 firti ko ɓe ɓoyti waɗa alhamdulillah duuɓi 26 tan hedde ɗon kanko debbo omo jogui miñi ko debbo ne arayma ko sahaji miñiraɗo debbo noon ko jangguɗo kono kadi ko pinɗo ko pertuɗo saabu so caɗele mbaɗe galle mabɓe mawɗo to kañum heewi addude yiyande mawde kadi ko neɗɗo tiɗɗo joom konngol he kadi calotoɗo woni hunde on kala nde are makko hooti gorko mawni ko tikkana miñiraɗo debbo o so miñiraɗo debbo o noddi gorko ƴettata so potte lawol so salminimo jabotako ɗum hawamo noon sa wi an min joom galle ma o mi anda ko waɗi kono saaha fof mo tikkanami o wiya no mawni ko debbo o wiya o wi ko yiɗa ko garata ɗo ko o wi ko sa ari ɗo henna hay ñande hay ñamde o fewnittako saabu sa ari o ara ko bonnude haqqille ma e ɓernde ma ayi holɗum saabu debbo o wi so ari o wiyatami ko miñam en woɗɓe ɓe sa yehi to cuuɗi mumen leecene toon almuwaruji naggam comci ha heewi paɗe naggam ɓe nawete ko restaurant ji ɓe ñamminte ko ɗum e ɗum debbo o heewa tikkana joom galle mum debbo o heewa tikkana gorko one so nanti ɗum tikkana miñiraɗo ko arata ɗon ko waɗi saaha goto debbo o e joom galle mum dañji probléme kettoɗen moƴƴi debbo e joom galle mum dañji probléme o mawni debbo o suuti fayi to miñum goɗɗo on ne yaaja seeɗa gorko o yeehi to mawnum gorko joom suudu mum haalani ɗum debbo mum de ko suuti fayi to miñum debbo omo andi noon kodde mono suko debbo o ko neɗɗo pinɗo kala nde ari ne bonna haqqille makko mawniraɗo noddiɓe batu mawniraɗo gorko o ɓe jooɗi gorko o jooɗi mawniraɗo miñiraɗo debbo o tokoso o jahanno to oya mawnum debbo o an ko an bonnata dewgal kaari kala nde jaaɗa wiya kaari cuuɗi heddiɓe ko ni worɓe men ko ni o wi subhanallah on woni
namdo ɗe mawnam debbo so miiƴarte galle maɓe ha kala mum debbo goɗɗo kalne garmi toon kala mum koko nafatamo mbiyan mum ko gorko makko rokkatamo ko hen waɗata économique o sooda hen mbaalu ko hen waɗata économique o sooda hen hunde ko hen waɗata économique wooda ko waɗi o waɗa banggue uddita compte banque seeɗa o waɗa hen pour sukaɓe makko so woodi ko woni so bitikel mum so puccu mum ko wawi wonde fof o sooda pour sukaɓe makko o moni meeɗa arde ha mbimomi mawnam kaari walla kaari suudu toon woni mawnirat debbo hiwti woni e wayde nden gorko o faami gorko ɓataake mum nani nden gorko o faami joom suudu mum ko manipulateur ene woodi waaɓe ni an gorko sa famani debbo ma ko manipulateur ceerta e yumma ceerta e miñe ceerta e mawne ceerta e kala sa anda gorko ma kadi ko manipulateur hakkunde ma e famille ma daña bone en jogui worɓe waaɓe noon ɓe jogui rewɓe waaɓe noon e nder dewle ɗeɗo ɗe jiiɗa ɗe pop nana nder ni woni noon o woyi kanko mawniraɗo o ummi o yeehi ya ngara fof ronka yo wonɓe ceeri caggal mawniraɓe dogi hen haaɓe kawriti e fannu moɓe ceeri o koye nder on fannu keɓɗen ɓataake o taw on sayde mbaɗi voyage seeɗa faade cuuɗi meɗen haade men artu taw ɓe kawriti musidɓe tedduɓe oɗo debbo kutortoɗo haqqille miñum so tawi miñiraɗo yihi o wiya gorko makko miñam o so ari wiye haalantami koko nafatami wiyetemi ko suudu kaari miñam ɗum ɗon e toon ɓe wormen ne mbaɗaniɓe naggam tikkana hen joom galle ma o hutoro miñi ko taw miñi ko wiyanimo noon musidɓe tedduɓe o hutoro miñi ko e ndiɗon mbaadi gam fiide gorko o ha gorko añi hen miñi ko haɗata salminde ɗum no wiyete en jogui wone worɓe ne soɓe guurde e debbo koɓe manipulateur uji bonɗi ɓe jahat ɓe jiiɓa debbo o to yummaɓe ɓe jiiɓa debbo o to baniraɓe mabɓe rewɓe sa haalti sirlu joom suudu ma walla jikku joom suudu ma a yeehi a joddima e banen rewɓe ayi min oɗon tampinimi o ko naggam ko ni o wayi omo hamni garta ga e debbo o ndeeƴa so tawi haala ka yalti mbiyami mi wiyani noon min mi haalta ɗum mi haal taw ko an haali wona worɓe yahoɓe jiiɓoya rewɓe men e bandiraɓe men rewɓe woɗɓe taw ko debbo e hoore mum ko reeji muɗum mawnum gorko walla miñum debbo walla jaaha toon jiiɓoya toon debbo o pena toon ha heewa ɓeyda toon ha heewa ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe guuraɗe e nder renndo ngo monsieur ko gueɗe jawɗe addude caɗele renndo ngo ko gueɗe jawɗe addude caɗele dewgal kaalowo goto wi o wi sa yiɗi dewgal ma ɓooya juuta caɗele ma ko keewe dewgal ma fof rento yetto koreji ma an debbo e an gorko debbo e gorko so donkani caɗele mon no potiri fof ƴeewe réglude hakkude mon son jaltini gonɗon koye danger hande ganduɗa tan kaɗa yaada yimɓe kono anda jiɗɗom anda jiɗanɗoma kaɗa yaada yimɓe tan kono anda jiɗɗoma anda jiɗanɗoma aɗa yaada e neɗɗo taw yiɗanama ni ko ganuma tan nayimo e maɗa oɗon jaada walla on ɓooyi diyangal o mbawa sertude oɗo kan ala ko yiɗanma haydara mo yiɗanama haydara noon yiɗantama dewgal ma mo wona gorko wona debbo o rokkanma ko conseil aji bonɗi ɗum noon dewgal ma ko ngal waɗi caɗele foof munnu ɗum e nder ma kaldu haalde joom galle ma ɗum waɗi fuɗɗode haala men mbimi neɗɗo foof ne ene hatojini emo haaldata neɗɗo fof ne hatojini e haaldede hol kaldo e ma e hol kaalowo nana e holmo poɗɗa haaldude ko ɗo woni caɗele ɗe wonmo gaddanta probléme togoso wattanma ɗum bargal probléme wonmo garata kalna caɗele joom galle ma seeɗa wattanma ɗum dongal ha heewa ndewa ɗum ha ganda e hoore ma ha ceera e joom galle maɗa debbo e gorko foof ne wona ɗum caɗele ma sa ronkani ɗum hen to yaaru sees ha jiyama kooliɗa
mo nunduɗa kooliɗa ngara disnoɗa ɗum ko haalantuma ko kadi hetto no moƴƴi so nafoore ne hen ndewa so nafoore ala hen goppa woto funtu nofuru ma ndu ha bonna gurdam maɗa taw ko conseil janano moƴƴani rewi ɗon yimɓe ndento ɗum no moƴƴi musidɓe tedduɓe Allah subhanahu wa taala walla en alay sago gardinen haqqillaji men surtout noon to banggue ñawde neɗɗo ala droit ñawde neɗɗo je neɗɗo ne yaha tan mbiya oko cagga oko weeɓi go rento ñawde neɗɗo yalta e nokku tan mbiya o de ƴeewo e nokkaari walla jiyama mo yalta e hôtel walla mo yalta e nokku walla mo iwe wuuro wongo marta walla neɗɗo ne jogui oto mum ne jolnimo e oto hande otoji ne patta e nokkuji men otoji ne keewi mboɗo wawi dawde wuuro manggo walla mboɗo wawi hirndoyade toon walla mboɗo wawi yaade dispatch hôpital walla mboɗo wawi yaade jenayse oto ne arta mboɗo teeri mi fotta on wiyami arminaw ko wuuro amen jiya mi joldaymo ko mboɗo hooremo hoore wooda jilmi kaari de hande mi yiɗum ne jole oto kaari o teni kaari o de ko bandi o rewɓe tan jolnam nawɗe ngoye wuuro wonno wuuro waɗa hôtel to taw nawattaɓe joni debbo o nani omo yaha jeeromo arta jiiɗomo fof lardatamo ko kaari ten ñande hen tan o meeɗi jolde oto kaari teni jolnimo hen ko terinoɗomo arta o yi oto occasion paaɗo wuuro mabɓe o joli holko wattete ko pijowo ɗum woni rendo men ngo fijirde ne weeɓe rendo men ngo tene zina ne satti e deftere Allah nde fijirde ne weeɓi e men tene fijirde ne sattiɗo Allah ɗo ko Allah wi ha neɗɗo fija yiye ko hunde sattude artirde ñalawma hanki woni e leɓɓuri newade e yiide ɗum kono enen to banggue men nde tawno sewɓe ne keewi yimɓe sewɓe ne keewi e rendo ngo sewɓe ne keewi hen ala koɓe jiiɗi sowona sewnude neɗɗo timminde neɗɗo ala woodi tan ko ustude ɗum kala neɗɗo mo jiiɗa ko ustude ɗum jiɗɗa ko famɗinde ɗum teɗa dañata hen ɓamtare a ɓamtata ko te jiɗɗa ko ustude joni yo joom usto tan an a yiiɗa ɓeydotoɗo so kaari ko jontaɗo inde mum haalama tan sago ma ko yo maayi walla yo ustu yo usto tan musidɓe tedduɓe ɗum ko haasidagal ɗum ko naafigagal ɗum ko bonde ɓernde so jiiɓima e ɗiɗo hen no galleji jiiɓima e ɗeɗo dewle jiiɓima e gonka men holto paaɗen so buuɗal yurmeende feeri feeñi feeñje ɓataake men dewle eɗen jinnorte ɓataake oya jamfa mo kalɗen yontere yawtude nde kono ñaguima yaafuya ha yontere fande so haaji jomiraɗo o musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe